Assalamu alaikum heɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbaji kuɗɗinde en gari e émission men aduna bonani boy e darol men majji ko mayi en garino to suko gorko jafnoɗo e duuɓi 12 joni omo yaare e duuɓi 30 to fiɓi yaltude ndin ɗon leydi konkone o yiɗi yo dañi o yalti e ndin ɗon leydi o yehi e leydi gondi ngam yiɗade golle ni woni o jofana galle ceerno ko gandu ko jogiiɗo ko nanaɗo ko ligginowo so tawi o yehi toon o dañi golle ni woni konkone o yehi toon o windima golle cukalel jarnoɗo e duuɓi 10 kañumne to nehnoɗo kala e saaha enen nanta no mbirmo on ni hoccaɗo ni woni dinnaɗo kañumne mo ɓaadi ko noon neɗo mo yo an o nawamo leydi gondi konkone o ɗaɓɓiya gandal ni woni konkone o ɗannima Allah waɗi o yanti e wuuro mo ceerno woni o yomo ƴeewa golla ɓe mbimo so tawi ko gollugol tan jiɗɗa min cifanoma ɗo henna ceernajo goto nan ɗo ene jogui machallah te omo ƴeewa ɓew liggini ɗum noon a ara jaaha toon sa yi toon ene wawi daña golle ni woni konkone o ari ɗon e wuuro he o ari e galle ceerno o watti gollindemo Allah waɗi kamɓe ɗiɗo ɓe jiidubo yumma e baaba pottiti ɗon e galle hay goto anda goɗɗo won kono e kala saaha eɓe jiiɗa yewtidde tan kono mbataw Allah hoddirani ɓe jiitodira yummiraɗo wuuro ngo woni ngo desɗomo kañumne ko garnoɗo ɗon tan ko ɗanninoɗo yiɗi kañumne ruttade ene jogui projet ji muɗum ɗi yiɗi wadde nani nanalla ceerno o wi kañumne alay saago yetto ceerno o ñaago ɗum duwaw mbete projet ji ɗi mbaɗaɗi mbete Allah ne nawnana ɗum ni woni kankone ɓe gari e ndin ɗon leydi kono kamɓe foof ɓe pottiti ɗon e galle ceerno bandiraɓe musidɓe tedduɓe pade min e épisode goɗɗo so tawi oɗon jiiɗi humpitade darol hoftongol jofoyta ɗum noon Allah jarama on jarama rokko on rendez-vous so Allahu lamɗo jaaɓi e darol gongol